Acca ɗum. Uttaw taw ka. O wawa. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Musidɓe julɓe, on hiwrama hiwrango l'islam. Hewti ka duɗal men Belvi ɗo, ka galle Alhaji Ibrahima Bari. Yo Allah o jurme ɓe, o naada ɓe aljanna. Karamoko men Oustaz Abdoulaye Ba Senike, hiɗen fuɗɗade darsuji ɗin e jumaare nden ɗo. Hannde ko darsuji tati woni ko ɓe woni en e fiinude. Darsu mo wonde e fuɗɗode on ko Sharhu Riyadou Salihin. Darsu ɗimmo on ko deftere luha nden, in Sahu Sahih. Darsu tammo on ko Tafsirul Qur'ana on. Haray hannde en lantoto Suratul Qamari, fuɗɗano en Suratul Rahman. Haray musidɓe julɓe, ko toli men e darsuji ɗin. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bisimillah, Oustaz. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على نبينا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. O inni, "وهذا المنافق شر على المسلمين." Ko oɗo naafiqiijo ko bone e hoore julɓe ɓen. "فإن رأى", so yii, "أهل الخير", yimɓe moƴƴere nden, "لمزهم", o ŋiña ɓe. "وإن رأى", so yii, "المقصرين", ɓe raɓɓiɗiniiɓe, "لمزهم", kadi o ŋiña ɓen. "وهو أخبث عباد الله." Ɓe ɗo ɓuri soɓude e jeyaaɓe Allah on. So ɓe jooɗi sifaaji. Masalan, si goɗɗo waɗi sadaka ko ɗuuɗa, o inna ɗum ɗo no fanɗi, Allah faalaaka ɗon. So on ti addi buy, o inna ɗum ɗo ko yiinori ni. Oɗo na ɓernde waɗi ko yimɓe inni mo kelli. "وهو في الدرك الأسفل", o no woni ka mbembal yiite ley o wonata. Escalier ji leyji ɗi, jipporɗe ɗi inte darak ley. A ɓuri joltude ka yiite toon. "المنافقون", naafiqi en, "في زماننا", e zamanu meɗen ngu ɗo, e oɗo zamanu men haza, ngu ɗo zamanu meɗen, "إذا رأوا", si ɓe yii, "أهل الخير", yimɓe moƴƴere nden, "وأهل الدعوة", yimɓe e noddeɓe faade ka Allah, da'wa ɓe, "وأهل الأمر", e yimɓe yamirooɓe bil ma'ruf ko moƴƴi kon, "والنهي", haɗooɓe ko boni kon, haɗooɓe "عن المنكر", gay ko aña kon, "قالوا", ɓe wi'a, "هؤلاء متزمتون." Ɓe inna ɓee ɗo ɗen ko faaminkiniiɓe ni. "وهؤلاء", ɓee ɗo "متشددون", ko sattunoɓe. Ɓe ƴetta ɗen inɗe ɓe jamma e noddeeɓe ko moƴƴi kon. Ɓe yowa inɗe e ɓen ɗon ɗen, ɓe tawata yaada e maɓɓe few. "وهؤلاء", ɓee ɗo "أصوليون". Ko ɓe inna ɓe ko usuliyankooɓe. "وهؤلاء", ɓee ɗo "رجعيون". Ko nde ɗo fedde raji'iyankooɓe. "وما أشبهه", e ko nandi e ɗum ɗo, "من الكلام", e ƴewtereeji maɓɓe ɗin. Ɗum noon fof ka konduɗe maɓɓe. Yiida, yaada e haqiqa on few. "فكل هذا", ɗum ɗo fof, "موروث", ko rona ɗum ni, "عن المنافقين", immorde naafiqiiɓe ɓeya, "في عهد الرسول", e zamanu Nulaaɗo alayhi salatu wassalam, "إلى يومنا هذا", haa ñalawma men, o ñallal men ngal ɗo ɗen. Haa jooni ko ɗum gootum. Na ko, o keefeeri mum ko laawol gootol. Naafiqi kazalika, ɗum kadi ko huunde wootere. "لا تقولوا، لا تقولوا ليس عندنا منافقون." O taw innu dey, alaa ka amen ɗo naafiqiiɓe. "بل", ko woni, "عندنا", no ka men ɗo, "منافقون", naafiqiiɓe. "ولهم علامات كثيرة." Ɓen noon kadi no mari maandeeji ɗuuɗuɗi. "وقد ذكر", gonti jantinoke Ibnul Qayyim, rahimahullahu, yurmende Allahu woni e makko, "في كتابه", ka deftere maɓɓe wiyeteende Madariju Salikin. Madariju Salikin ko deftere nde Ibnul Qayyim, rahimahullahu, windi. "في الجزء الأول", ka juzu arano. Sifatu, sifaaji, kasiratun, ɗuuɗuɗi, min sifatil munafiqina, immorde sifaaji nafiqi en ko siftori. Kulluha, ɗi fof majji, mabniyatun, ko maha ɗum, fi kitabillahi azza wa jalla. Kala dalilaji makko ɗin, ko toon o ƴetti, ka deftere Allah. Kanko Ibnu Qayyim. Fa iza ra'ayta, sa yi rajulan gorko, yalmizu, mo aybina, al mu'minina, ɓe gonɗinɓe. Min huna, wa min huna, immorde ɗo e ɗo, fa alamu, andu, annahu munafiqun, on ko nafiqi. Wal iyazu billah, Mawlana wonde Allah subhanahu wa ta'ala, en molori Allah. Fas tafadna, en naftoray fa'idatayni, en heɓay faamuji ɗiɗi, azimatayni, mawɗi ɗiɗi, e nder ɗum. Al fa'idatul ula, fa'ida aranum, masalan, faamu ko faamete kon aranum, annal insana, wonde neɗɗo on, la yanbaghi lahu, hananamo, an yata'akhkhara, nde o nennoto, an fi'lil khayri, gollugol moƴƴere nden. To neɗɗo jaɓu nennagol gollugol moƴƴere, so mari taaka mo darano moƴƴere nden kisan. Ɓen ɗo waawi ɗum. Parce que la budda feere ala an yataqaddama, nde o ardoto, wala yatahawan, o tawa welsindo, aw yatakasal, ma o ama. O amin kino, o adda ɗon ɗen gantohoy. Wa azkuru hadisan, o mi jantoto hadise gooto. Qala, mo maaki ɗum annabi alayhi salatu wassalam, fil lazina, fi ɓen, yataqaddamuna, ɓe no ardo ilal masjid, ɓen ɓe no ara ka juulirde. Walakin kono, la yataqaddamuna, ɓe ala arude ila saffil awwali, ka saffi arano. Ɓe aray law, kono tigi tigi on ɓe himmira fi saffi arano, ɓe ara wona ɓaawo. Ko fi ɓen ɗon, Nulaaɗo maaki. Bal so koni yakununa ɓe laatoto fi muakhirihi, ka sakkitorde, sappe, wala masalan ka sappe sakkitorde wonta. Qala, Nulaaɗo Allah on wi, ɓe maaki, la yazal, seedata qawmun yimɓe yata'akhkharun, ɓe nenno. Hatta yuakhirahum, ha Allah on watta ɓe ɓaawoɓe. Hatta yuakhirahumullahu, ha Allah watta ɓe ɓaawoɓe. Ɓe waɗe, ko ɗum woni adi sakkiti. Jooni noon si ari ka juulirde, ay naya won place ɓe ka ko hoɓe imamu ɓe, ko ɓe wonta ɗon. Imamu ɓen, fewno ko imamu wonta ɗon. Kono ɗaɓɓu place yeeso to wona to, ɓa say place no woodi. Ɓe ɗo maaki. Ani noon so ɓe yimɓe no woodi areɓe, kañum yimɓe mum ala innugol, sappeji yeesoji ɗi. Naam. Iza awwada al insanu nafsahu, si neɗɗo wowtini hoore mum ala ta'akhuri e nennagol, akharahu Allahu azza wa jalla, Allah waɗa mo ɓaawojo. O nennino Allah accay mo to. Fa badir heño, yakkanoɗo bil amali golleli as-salihati moƴƴuɗi, min hina an ya'ti, e talabuha ha. Sanga de an yu'ti nde arte talabuha ɗaɓɓutugo ɗaɓɓugol. Nde arante ɗaɓɓugol an kadi kippuɗi mon waddata ɗon. Min indillah, azza wa jalla. Ta accu ha feƴƴa inna an kadi ha adeɗa e muɗum. Ɗum andi, en jangi ɓagaɗen fi, ko feƴƴi kon hakkunde Kaabu Maliki, kandi mo jogino mbaɗeteji ɗiɗi, ɗusoro inna o ɓawo mari o yaha e hewtoɓe. Kono ɗum ami ɗon ha tigi laawi. Hein? Idan, e ko nandi e muɗum. Al faidatu athaniya. Faida ɗi mon ko annal munafiqina, wonde nafiki ɓen, yalmizuna, ɓen no aybina al mu'minin. Ɓe aybina gondiɓe ɓen, kama sabaga. Wano adori noon ko jannguɗen yeeso ga. Wa Abu Haysuma, Abu Haysuma o huwa allazi ko woni ka saddaga sakkinooɗo bi sa'in sariyare, ma ɗum sa'ire tamaro nden. On sey fa qala al munafiqun, nafiqi en wi, inna Allah no Allah ghaniyun ko o ngal o yondiniɗo an sa'i hadha rajuli, kay sa'ire o ɗo gorko. Ko sa'i on Allah ko haaju makko alay kon sa'i on. Naari ko goɗɗo andi o ga o ko sadaka. Ɓe aybini mo. Walakinnahum kono kamɓe, munafiquna ko ɓe nafiki ɓe la yu'minun. Ɓe gomɗinta, ɓe jaɓal gomɗinde few. Ɓen ɗon. Sabata tabiti ani nabi, innore annabi jon alayhi salatu wassalam, anna rajula, wonde gorko yatasaddaqa mo sakko bi adli tamratin, fotte wa tamarore. Ay bi ma yu'adilu tamrat, fotte tamarore. Fa ya'khudha Allahu, Allah on ƴetta ɗum, azza wa jalla, fa yurabbiha lahu, Allah ni anamo ɗum. Kama yurabbi, wono ni irta ahadukum goɗɗo e muɗum, faluwahu, yani muhurahu, ko ɗum woni daabe makko. Alhisanu asakir. Ɓen ko won ɗum ko ɓikkun ngelo, ɓikkun puccu. Ɓen ko ɗum wiyete, ɓe firi ɗo, alhisanu asakir. Hara kadi kon janɗo. Allah ne ko ha, ne ɗum ha jan. Hatta takuna halato mislal jabaliru fello, towngo. Bal si koni qala rasulu ma kenu laaɗo alayhi salatu wassalamu, ittaqu nara, rente e ngeɗo yiite, walaw bi siqqi tamratin. Hay ko yeru fecco tamarore. Salam itte sadaka, hay ko fotta noon. Laaɗo reɗɗini ɗum. Ay ɗum koko hattingo. Ay nisfu tamratin, feccere tamaro. Bal qala Allah, kono Allah o daali azza wa jalla, faman ya'mal, omo golli misqala ko fotata, ko peesata. Ay misqala merkele ko zarra, ko zarra, khayran, moƴƴere yara o e joddi muɗum nden. Andi ɗum noon ko hunde, zarra ko fayda ko yitere wata yude sinare ko lippo waɗɗa. Zarra hakke ko ɗum fanɗi. Ko wiyete ko zarra. Ay ko ɗum Allah waɗanɗa Allah, hara ko hoore ɓernde laaɓude, ayi joddi muɗum ni, kanko o accata, o yeɓata ɗum. O waɗante ɗum. Wa man ya'mal misqala zarratin, kadi mo golli ko fotta wa gabbun zarra. Sarra mboɗo yara o e joddi mum, o yiya kadi, kadi joddi mum kadi. Wallahu, Allah on, la yudhi'u, o yeɓata ajral muhsinin. E baraji ɓe moƴƴinde golle. Allah waɗu men moƴƴinoɓe golle men. Yaqulu radiyallahu anhu, no wiya omo yarule woni e muɗum. No wiya ko Kaabu Malik. Innahu lamma balaghahu, lo hewtinamo, lo hewtinamo, toujours nam, ko Kaabu Malik, nde yettino e makko, anna nabiyya, wonde annabijo on, sallallahu alaihi wasallam, raji ala, o ruttike gaafilan, ko artuɗo. O, masalan, ko wonɗo artugo minal hazwa, immode kay hare. Bada, o fuɗɗi kanko toujours, Kaabu Malik yufakkir mo mijito, o shawir, maza yaqulu. No ara e makko ko henno o yettuno Allah. Ɗum no wiyanta Rasulillah sallallahu alaihi wasallam on, so ɓe yiidi, ɓa pelle ma wolna ɓe goɗɗum. Iza raja asinaɓe joni arti kono mi, Kaabu kono yettu Allah ɗo. Yuridu ko faandi an yatahaddasa bi hadisin, ko nde yewta yewtere wa in kana kadiban, si laati ko fenɗo, min ajali, ay si laati ko fenɗo, min ajali fi hen ɗum, an yu'ajjirahu nabi sallallahu alaihi wasallam, fi laaɗo jaɓa mo nganto. En awa ella ala, fi ɓe wi ɗum, ko ɗum wonno mijidaade, ɓernde ko wiya ɗum. An yu'ajjirahu nabi sallallahu alaihi wasallam fihi. Wa ja'ala waɗi shawiru zawi ra'i. Ko nam, mo diisondira, ɓe joomiraaɓe pehe. Andi ɗo ɗen dawo, ɗo nga shawiru ɗo awa koye mo, aɗa nanga kadi ko, on ko diisondira ko, mo ɗaɓɓa mo diisondira. Tawi ɗon joni. Innahu lamma balaghahu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam raja'a, ɓe ruttike, ghafilan ko ɓe artuɓe min al-ghazw, immorde ka hare Tabuka, bada fuɗɗi fakkiru. Mo mbijito shawir, mo diisondira yimɓe. Maza yaqulu, kenno wiyante li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, iza raja'a, sinaɗo arti. Yuridu ko faandi an yatahaddasa bi hadisin, kono yewta yewtere, wa in kana kadiban, hay si woni o fenay, min ajli fi an yu'azzirahu nabi sallallahu alaihi wasallam fihi, fi nabi sallallahu alaihi wasallam jaɓa mo nganto. Wa ja'ala yushawiru, o naatani himo diisino zawi ra'ayi, marɓe feere ɓe. Ɓeɗo feere na feere ka jawdi dey, ko feere ka haqqille. Min ahlihi, marɓe makko ɓe. Maza yaqul, ko henno o wiyata. Sina ɗo hewti. Walakin kono yaqulu, radiyallahu anhu, toujours kanko Abu Malik, yarle Allah woni makko, ɓe wiya. Walamma balagha nabi, nde Nulaaɗo hewtuno alayhi salatu wassalam, al Madinata, ɓa ɓe hewti Madina. Zahaba anhu, iwi e makko fes. Kullu ma jami'ahu min al batili, kala ko moɓindirno e merenteji. Penale ko wonno faalano wolde, ɗum iwi e makko. Wa azama, o fiɓi, o deesidi. Wa azama, o felliti ala an yubayyina al haqqa, wonde pelle o, o bangine gonga on. Fa qadima an-nabiyyu, Nulaaɗo ari sallallahu alaihi wasallam on, al Madinata, Madina. Ɓa ɓe senike Madina, wa dakhala, ɓe naati al masjida, ka juulirde, wa kana. Ɓe laatike min aadatihi, no e mboodi maɓɓe, no e aada maɓɓe, wa sunnatihi, e sunna maɓɓe on, annahu, no kamɓe Nulaaɗo on, iza qadima, so ɓe ari baladihi, ka leydi maɓɓe, fa awwala ma yaf'al, fa awwalu ma yaf'al, ɓe atto huude, an yusalliya fil masjid, ko nde juulta ka juulirde. Ɓe juulta ɗon alayhi salatu wassalam, ko ɗon to, ko juulde ɓe atto ɗon to. Wa hakaza, ko ni amara Jabiran, o yamiri Jabir radiyallahu anhu. Yo Allah woni maɓɓe, kama sa azkuru, ɗum no fewi jantagol ɗum ɗon, inchallahu, si Allah on muyi. Wa dakhala al masjida, naati ka juulde, wa salla, ɓe juuli. Wa jalasa linnas, ɓe jooɗani yimɓe ɓen. Fa ja'ahu, arima al mukhallafun. Al mukhallifuna, arima al mukhallifuna, ɓe lundinoɓe, allazina ɓen takhallafu. luundinooɓe, min gayri uzurin, ko aldaa e nganto, minal munafiqina, immorde naafiqiiɓe. Wa ja'alu, ɓe kadi waɗi, yahlifuna lahu, ɓe wondina Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ɓe wondana mo, innahum, no kamɓe, ma'zurun, ɓe marɓe ngantooji. Ko ɗum haɗi ɓe jokka mo ka hare Tabuka. Fa yubayi'uhum, o Nulaaɗo on ahude maɓɓe, ɓe bay'ondiri, wa yastaghfir lahum, o isnanii ɓe. Walakin kono zalika ɗum la yufiduhum, ɗum nafaano. Wal iyazu billahi, mawlori Allah, inna Allah, no Allah ta'ala towɗo. Mawlori Allah, li anna Allah ta'ala qala, in istaghfara lahum. Aw in istaghfir lahum, si tawi a isnanike ɓe an Nulaaɗo on, a ɗaɓɓiri ɓe yaafuye ka Allah. Aw la tastaghfir lahum, ma a ɗaɓɓanaali ɓe, ɗaɓɓiraali ɓe. Yani a ɗaɓɓaali yo Allah yaafo ɓe. Ɗum woni isnani ɓe, a isnaaki ɓe. Ba, in tastaghfir lahum, hissi tawi a isnanike ɓe 70 marratan, laabi 70, ha? Falan yaghfira Allahu lahum. Allah yaafotanta ɓe. Jon ko ɗon anndi ley ga kadi ka o wi'i ley ga ka simore. Ley ga ka wi ɗon ɗen. Wa iza qila lahum ta'alaw yastaghfir lahum rasulullah lawaw ru'usahum wa ra'aytahum yasudduna mustakbiruna ka. Wa in tastaghfir lahum. Wa sawa'un alayhim istaghfarta lahum am lam tastaghfir lahum lan yaghfira Allahu lahum. Ay. Si tawi an ɗo a isnanike ɓe, ma a isnanaaki ɓe, ko nafata fus, nafata ter. Ya sikki goɗɗo ko golle makko ɗe. Ma ɗum du'a Nulaaɗo on anndi naa ko hawketeno ko ɗum. Ay, ɗum woni no ɓe du'anteɓe, no ɓe du'antaaki. Hono ɓen no naafiqiiɓe, ko ɓe walli kon, ɓaa ko fii liɓugol fii Islam, parce que ɗum haɗi du'a Nulaaɗo jaɓane, jaɓe e hoore maɓɓe. Ɗo kadi ay o inni ɗo ɗen, si o isnike laabi 70, hay ko ɗum, Allah yaafotaako ɓe ɗum. Ay. O yaqul, amma ana, fa azamtu, o si ko min, ko Abu Malik, mi décidi, mi felliti an asduqa annabiya. An asduqa annabiya, nde mi goonganta Nulaaɗo alayhi salatu wassalam, fa dakhaltu al-masjida, mi naati ka juulirde, fa sallamtu alayhi, mi salmini mo. Fa tabassama, o moosi, tabassama, moosi al-mughdab, tikkinaaɗo. Allazi, ay, allazi on, khayra radin, tata aɗa weltaaki. Ɓa mi yima tinani mi woyno ma yirɓe. Moosi kono na moosa ɗen mi andiri ɓe. Khayra radin anni, wona o weltani ɗo lan. Summa qala, rewto Nulaaɗo maaki ta'al. Lan aru. Fa danawtu minhu, mi ɓattima. Falamma danawtu minhu, mi ɓattinomo, qala li. Nulaaɗo maakanimi, ma khallafaka? Ko en ɗum tultimma ka hare? Fa qala radiyallahu anhu, kanko toujours ka Abu Maliki ɓe jaabi. Ɓe inni, ya Rasulallah, ko en Nulaaɗo Allah, inni no min lam atakhallaf li uzrin, mi tultaali sabu nganto de. An nganto tultinimi. Wa ma jama'tu rahilatayni qabla ghazwati hazihi. Hay nde wootere mooɓindiraali mbaɗateereeji ɗiɗi ko adii nde ɗo hare. Ko nde ɗo hare noon tawi mbiɗa jogii mbaɗateereeji ɗiɗi. Tigi tigi on wonaa ɗo nawnaade na goɗɗum ngo woni ko tultinimi. Ɗon ɓangani ɓe wonde ko ngaamelo haɗi o yaha ka. Wa inni no min law jalastu, kono si mi jooɗino inda ahadin ka goɗɗo min muluki dunya, immorde lamɓe aduna ɓen ɗo, la kharajtu, mi yaltinayno, minhu, immorde makko, bi uzrin, nganto. Mi yaltinaymo nganto, wala qad awaytu, utitu, gondi mi okkama jadalam, ko mi wowla, kama wenje buy ko mi yewta. Ay, law anni min, wonde si min jalastu, mi jooɗino inda shakhsin, ka neɗɗo goo, minal muluk, immorde lamɓe. Arana an, Nulaaɗo on. La araftu, mi and, la araftu kayfa atakhallasu, mi andayno ko honno mi laaworto, ko honno mi fuutorto min he makko, weltingol mo. No hoore miɗa andi ko no mi gerta. Li anna Allah, sabu no Allah, qad atani, ko joni lan, ƴetta lan wende, wenjeeji buy, ɓa ɓe mi disni fof, ade lan ɓe, kala adani ɓe ko mi yewta. Waɗe ɗon kan heɗo seeɗa. Nayi seeɗa. هذا الفوائد وين كان؟ نعم؟ أين في هذا الفوائد؟ Walakinni, kono min, la uhaddisuka, mi yewtama yawma hannde hadisan yewtere, tarda bihi, nde welteɗa fi mum, nde welaɗa, anni gay an. Wa yusaku, haɗa no ɓatti, an yasqita Allahu alayya, nde Allah tikkantami fi zalika e ɗum. Unzur, ndaari, ilal iman, faade iman ngu. Ndaare, ndaari liman oɗo ko haɗi ko mo walla fenaande. On sey fa akhbara Nabi sallallahu alaihi wasallam, o humpiti, o anndini Nulaaɗo on, o anndini ɓe, sallallahu alaihi wasallam, bi sidqi, goonga. On sey ajjalahu, ko ɗum woni, Nulaaɗo nettino ɓaawo, ɓeni kanko woni ɓaawo taw, haa fiyaake makko man. Fa ajjalahu, ɓe waɗi, lajjinani mo jooni. Wa fi haza fawaid, ɗo no mari faida, nafoore ɗuɗunde. Teel ɗo, daro, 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 daro. No daro, no daro. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Aduna. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ɗaare kala. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi al-kiram, wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. O wi, al-arnab, al-mufradatu wal ibaratu al-insha'i, tamhid. O wi, ahdara lana walidi adadan min al-aranib al-alifa fi sarire, on e wolde ɗum. O sarire nden, tamhid, woni noon daɗɗugo yewtere nde. Yewtere ko deftere men Insha Sahih, no wonde ko mo juju ɗimmo on. Ahdara lana, o ɓannani men walidi, baaba en an. Baaba en an ɓannani men adda limore min al aranib. Ɓe addani men ko limore, masala ñaari, e ko sarije buy. Al alifati, aɗa naada annda hoore ma saridati. Anndi no toon sarida ɗen ko ɗe ɓatondirtaake. En no jaɓata ko ɗe woni foñude ɗen seydi goɗɗe dogay e kabaruure. Amma noon ɗe ɗo ɗen ko wotondira ne'eteɗe ɗen ga. Al alif. Suurde ɓe addani men. Wa da'aha, ɓe waɗde fi ghummid dajaj, ka suudu gertoɗe ɗen ka wonta ɗum. Anndi goɗɗo ko kula waɗanta gertoɗe ɗen ka ɗe mano. Hafarat fil ard juhuran amiqa. Ɓe asi noon ka leydi, sarire nde, gayka lugguka. Wasfu al arnab, wasfagol fi sarire nden, ɗo ko wotere ɓe no wolde. Muktalifu al anwa, al anwa'i. No mari noneji sertuɗi. Kulereji muɗɗi no serti, kañum sari o na kulere goto mari. Abyadul lawni, ko rawnunde mbaadi. Bunniyun, marton kadi, kulere waɗo kulere kafe. Kulere ko waɗi sina ko ɗo, kulere kafe. Zu buqayin, marnde toɓɓe, marnde baade baydaa, daneeje. Aswadul lawni, hoto kadi ɓaleeje, baadi mum hara no ɓawli. Aynaahu, gite mayre on noon, barraqataani, ko jalbuɗe ɗiɗi. Hajrataani, rentotooɗe. Rento moƴƴa gite ɗe. Hannde noon hay yitere ɗo ɓe ɓaa goɗɗum ko ɗo e maƴƴo hara gayni hinƴude fayde. Si goɗɗum maƴƴi ɗo ari gite ma tawi ko ɓuri kon ko ka ɓaawo yitere hawrata. Porono yitere hawrata hara e munnike. Ɗum na haa juuɗe habbi ko juuɗe tuma o magito ɗen. Ɗum noon spécial no wonde ko maƴƴinta kon. To nduggoymi ko ɗo ma goɗɗum ni ko yawra heɓɓi gite ma. Eɗa kadi kono. Barraqatani hasiratani. O wi'i, uzunahu, noppi mayre on tawilatani ko juutuɗi ɗiɗi. Daimata al harakati, toujours ko dimbotoɗi. Duumiɗo dimbagol. Est-ce que ƴetteɗi hendu? Ra'su hoore mayre on sibuhu mustadir, no nandi ko tulɓi ɗi. Hoore nden no nandi ko tulɓi ɗi. Yantahi bi famin sakhirin, nde lanniroyi e hunduko fanɗuko. Anfuhu kinal ngal aftas, ko deppingal. Kina sarine ko, ko deppingal. Sharibahu, ko ɗum woni leeɓi hunduko on. Eɗi mutadalliani, ko juutuɗi. Dalliyani o ko ɗum junnitiɗi. Wasful arani ɓe wo mbaadi ma sifa sariije ɗen, wa hiya fil hadiqa tawaɗe ka sarde. Akhruj ila al hadiqati sabahan, mi yalti, akhruj mi yalti ila al hadiqati ka sarde sabahan bimbi. Tanzuru, miɗo ilayya. Ko ɗum hinde ndaara lan, kanen saji ndaaran mi al arani bi nder sariije ɗen. Anndi ko jam o arna bon, ɗo woni arani ko ɗe buy. Hiɗe ndaaran mi. Innaha tatlubu minni ta'aman, kaydi ko ndarɗe ɗaɓɓo o ñaamete. Uhdiru laha, mi ɓanani ɗe awragal malfufi, kaaki suu, kaaki ko yakata ko, awil jasar, ma ɗum carotte, carotte o. Uqaddimu ha laha, mi ɓannani sariije ɗen, wa hiya fi yadi, tawi ɗum no ka juuɗe am, ko jogiti. O haawilu, miɗo etto noon imsakaha, e nanngol kañum sariije ɗen, faala nanngude ɗe. Tarubu, nde doga minni morre an, usiru mi kadi mi yacco wara ha ɓaawo mayre, tagu fisu nde diwa. Qazfatin, hoccanɗe mutatabi'atan, jokkondirɗe, jamilatan, labaɗe. No fof ko fina luka on, doho on yalto. U'idu muhawalati, u'idu miɗa rutta muhawalati etanɗe an ɗen. Hatta etagol an hatta ul iyal gabdu, haa mi werlo nanngugol alayha e hoore mayre. Hatta ul higa, iya, ul iya. Haa mi werli al gabdu nanngo alayha e hoore mayre. Ahamiluha, mi naɓori nde min usunayha. Mi ƴettiri nde, ko noppi ɗi mi jogori nde. Mi ɗum musay ka, ay ko nde yangi mo ko. Urabbitu zahraha. Miɗa moola ɓaawo mayre o. Urabbitu zahraha. Tanzuru ilayya, hinde ndaaram. Bi farahin, e weltaare, o sururin, e welwelo. Ash'ur, ko so'a kun e darsu on. Woni yu'jibuni, no haawanmi, ma no welanmi. Bayadul arnabi as-sati'i. Rawnugol ñaari, masalan, sariire jalbunde. Ala, leeɓi daneeji no welanmi. Bayadu daneeji al arnabi sari, as-sari jalbunde, jalbunde. Wa samtuhu, e deƴƴugol mayre on, ad-da'imu ko duumiiɗo. Wonde sari. Ɗum mara hito ko sinara ande sika e woni a tampinde, sika aɗa waɗa hito. Ene no deƴƴi toon. Wa qafzatuhu, diwanɗe ma hoccanɗe mayre on, al mutatabi'atun ko jokkondirɗe. Uhibbu, miɗo yiɗi muda'abatahu, fijirgol nde da'iman toujours. Da'iman toujours e duumagol. Uda'ibuhu, miɗo fijira nde, kullama ra'aytuhu, nde mi yi'i nde o, ya'du, hinde doga. Naam. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أمرنا إلا واحدة كلمح بالبصر. ولقد أهلكنا أشياعكم فهل من مدكر. Allah subhanahu wa ta'ala, wa ma amruna, yamiroore amen wonaa illa wahidatun, ko nande wootere, kalamhim bil basar. Wano maƴaango yiitere. Janngo ɓe tawi ko ɗo ɓe inta ko iglaq. Kalamhim, na anndi ko on tawa windi on, sabba o ma ko yeeso ɓaɗi mo, iglaq. Yamiroore Allah nden, so inni kun fayakun, wonaa ko goɗɗo etotoo ɗum waɗugol ɗum huunde haa neeɓa ɗe kanko nana. Walla kadi ko goonga, halakna, men halki, asiyaakum, ngartooɓe mooɗon ka geddi. Fa hal min muddakirin, taw si no woodi waajitinooɗo e mooɗon, ko ɓen heɓunoo kon, hara gollaa so ɗen golle maɓɓe. Waajitora ɓen ɗon. Ko ɗum haanno. Wa kullu shay'in, kala huunde, fa'aluhu, ko ɓe huuwi kon, fi zuburi, no winndi ka defte. Kala huunde no winnda. Wa kullu saghirin, kala bakkatu fanɗuɗe, kala golle fanɗuɗe, foti ko moƴƴere, foti ko bone, fof no winndi. Wa kabirin, e ko mawni fof, mustatarun, no winnda. Innal muttaqina, tabiti hulooɓe Allahu on, fi jannatin, ɓe woni e jardin jo naharen canɗi. Haqiqa ko tawi ko tahqiq, o e naali sayakunu fi jannatin. Sayakunu, jooni noon ko fi jannatin, hiɓe toon ɓaa sikki alaa, innal muttaqina fi jannatin wa nahar. E ka jardin, e jardin kadi ɗum ko tawata ka canɗi ɗi woni ɗon, hara hiɗe ilde. Ɗum holli ɓe koye neema woni, ko aljanna. Fi maq'adi sidqin, ka jonde e jullere goonguɗo, inda malikin, ka lanɗo muqtadirin hattanɗo on. Ɗa anndi hay anno ɗo ɗen, so immike ɗo yahi, président on, hara ko kanko tigi invite, yahay toon. Kala yawɗo ɗon hara tigi tigi on, toon ɗon himo welti, na fere noon, na gootum, ko exemple ɗum ɗe waɗde. Fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir. O inni Suratu Rahman, simoore jamtinde fi Allah huuɓa yurmeende on. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah hokku en barke. Bismillahir Rahmanir Rahim. O wi Ar-Rahman, Allah huuɓa yurmeende o, allamal Qur'an, kanko anndini neɗɗanke Qur'an o. Khalaqal insana, o tagi neɗɗanke on, allamahul bayan, o anndini mo feññingol yewtere. Ay neɗɗanke, e ko wona neɗɗo no seedi. Neɗɗanke hay ko mboboojo, o waawi waɗde no faamondiri on. Sabu joopanɗe makko ɗen, faam. E yi kadi neɗɗanke, janngooɓe hara ko bobooɓe, ɓe waawa winndude ga. Ko Allah woni anndude neɗɗanke on ɗum. Allamahul bayan. Hara ko bobooɓe, ɓe waawi winndude, binndi maɓɓe kadi no janngoo normal. Winnda an kadi ko faalɗaa kon, junngo maɓɓe faamondiron. Yewton ka binndi ɗon haa faamondiron. Maa ka calcul ji ni ɗi téléphone ji ɓe waawi ɗum ko. Ko Allah woni aldini mo, o neɗɗanke ɗum ɗo. Naam, o inni, "Ash-shamsu, naange, wal qamaru, lewru ndun, bi husbaan." Ɗi ko haspitor ɗiɗi, ɗi ko limirɗi ni, anndi on ko duuɓi jeli heɓuɗon. Anndon ko hende sa yawton hajjugol, anndon ko hende sa suuma e arata. Jooni noon, so tawno naange e lewru ndun fof wonno gootum, a wata noon man naade faamaade. Kono jooni ko bi husbaanin, ko masalan ko limirɗi hasbitorɗi ɗiɗi. Wan najmu, koode ɗen, wa shajaru, leɗɗe ɗen, yasjudaani, ɗiɗi no sujjana Allah subhanahu wa ta'ala e ganndal makko. Wa samaa, asama o, rafa'aha, o ɓanti o asama, wa wada al mizana, o waɗi peese nunɗal. Gollondiri hakkunde meɗen, koye nunɗu, ko ɗum woni ko yamiri ɗen. Ko ɗum Allah wallini programme aji fof majji, programme sariyaaji fof muɗum, tawataake tooñe no nder ɗon, so tawi ɗi golliraama. So ɗon woppi tun, tooñe ɗe wonoya. Alla tatagaw fil mizan, kono noon, wota on bew dey ka peese nunɗal ɗo. Wota on ɗoytu peese ɗe ma ɓeydon ɗe. Si on ɗoyti hara on jeytini, si tawi on ɓurni hara on feƴƴintini. Ɗum ɗo foore hawrali sawaba. Kono hawre sawaba on, ko hakkunde jum ɗum. Makir noon, "Khayrul umur awsatuha." Ya koye fof ko ɓuri moƴƴude ko hakkunde jum. Ay ko waaju si ɗuuɗi ha, aɗa jama fa alama fotade hara haala min ɗuuɗi ha, ko hakkunde jum ɓura yiɗede. Ɗum so inne, "Khayru kalam ma qalla wa dalla." He ka moƴƴere Nulaaɗo sallam, jaɓano e sahabajo ka jawdi fof kan. Ɓaawo en ni ko jiwo goto mari ko ɗum nam, ko ma, o inno kay fof, o inni o watta. O jaɓa, ɗum lekki ka moƴƴere noon. Ayo. Ɓe wolnemo ko heɗum haɗa ɓe jaɓa ɗum. Ɓe accata jooni ɓe ɓeygure ma nden, ko marɓe ɓuri moƴƴude accude ɓe ko alta ɓe toro yimɓe ɓen seeɓa ko ñaama. O wi, "Wal arda", leydi ndi, "wada'aha", o waɗi hen nde ɗo, Allah wallani ɗi hombo, "lil anam", ande tagore nden. Allah tun wallina kanko e goto. Fino mo andi, ɓaamo addude yimɓe ɗo ɗen, o préparay ka ɓe wona. Préparay ka ɓe wona. Ila noon ndi waɗano ɗo ɗen, ɗi ɓuri feƴƴude hoore mayre ha joni ni ka batte mayre ɗon. Ha joni batte mayre. Ko ɗum waɗi, ndi muññi, kono kala ko woni hoore mayre kon, ko kayri kan kadi ñamata ɗum. On jandi nde no tewi ha, si jandi neeɓi ɗo ha, neeɓoyi ha, a taway ndi ñoli. O, "Fiha fakihatun", no e mayri, muyanteje, ɓiɓɓe leɗɗe, wa nakhlu, tamaroje, zatul akmam, marɗe coomi. Coomi, an, masalan, ko foƴƴata ko nder toon, en sorto ɓiɓɓe yalta. Akmam, akmam. Ɗum ɗon hannde goro no mari ɗum. Goro wore ɗo hannde, na kayre tigi yaltata ɗon, nden man, haray nde soomi toon ko wiyete akmam, kene soomoto ɗon. Goro wore ɗo haray toon. Wala gabbe ɗen kadi zul asfi, ko marɓe kaaki. Mayna foron, war rayhan. Ko ɗum woni, e urateɗi. O rayhan ɗo, ko wiyete azhar, fulerji. Andi ko fulerji ni ukkoto. So a yehi joni kam ɓurde fewndo, settoni, ay pin toon, toon haray no ukkade mo urengol. So wonde anduɓe toon kam ɓurde. Wonde ɓe anda ɓe urengol. Wonde ɓe anda sina saare nde. Anduɓe noon kam ɓurde woni mo wolande ɗum. War rayhan, e urengol. Fulerji toon haray no uri han. Fa bi ayyi ala'i, ko hen e nemaji rabbikuma, joomi mon onon ɗiɗo, yimɓe e jinna, tukazibani, fenna toon. Khalaqal insana, Allah o tagi neɗɗanke on, ɗum ko baba meɗen Adama, min salsalin, immorde e senƴowal, loopal, kal fakhar, wawɗo walonde. Ara si a tappi, waɗa e wene, tappe nga senƴa, fakhar, a wawɗo walonde. Wa khalaqal janna, o tagi ɗiɗo ɗen jinnaji. Ɗum, Iblis, min marijin, immorde ɗengal min naari yiite, ɗekka ɗengal yiite non taga. Ko ɗum waɗi addi ha o bewi kanko, o inni kanko no, o tagama yiite, jalbunge yiite no mari doore, loopal ko hunde niɓɓutunde. Kono kanko o ronki ande gullum yiite ala. Gullum yiite ala. Gullum seɓata ko to. Toon kadi awata goɗɗum ma, ka loopal to. Wa bi ayyi ala'i, ko e nemaji rabbikuma, joomi moɗon, yimɓe e jinna, tukazibani, fenna toon. Rabbul mashriqayni, joom fuɗɗuɗe ɗen ɗiɗi, wa rabbul maghribayni, joom musidɗe ɗen ɗiɗi. Wa bi ayyi ala'i, ko e nemaji rabbikuma, joomi moɗon, tukazibani, fenna toon. Wona hay hunde, wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyina wa sallam, wa barakallahu. Sallallahu alayhi wa sallam, alhamdulillahi rabbil alamin. E weltanike Allah subhanahu wa ta'ala, newnanɗo en tawigol ɗi jondeji labaɗi ɗo. En janniɓe karmakoɓe men wonɓe en e jannude en tawnirɓe Allah, Allah windanɓe ɗum ka mandake moƴƴo, o waɗana ɓe joddi aljanna. Enen kadi wonɓe janngude, wonɓe heɗade en torki Allah, Allah faami en konde e janngude ko neno en e tirgol. Haray darsuji handeji ɗin ko ɗo woni ko ɗi dari. En fuɗɗitoto goɗɗi goo kadi gila e yontere arande nden ettenen on. Haray darsuji yontere nden ko ɗo woni ko dari. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aleykum salam.